Baabu 369 ka Riyadu Salihin, dars 1. Ma yaqulu, kon ko neɗɗo on wowlata, wa yaf'alu, o huwa. Ma yaqulu, kon ko wowlata ɗum, wa yaf'alu, huwa. Man irtakaba, on faggitiiɗo, manhiyan anhu, huunde haɗaande e mum, kon ɗum o haani huwude ma o wolde. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, wa imma yanzaghannaka, amma si wippike, mina shaytan, immorde e shaytan, nazghun, o ñaare, haa a bonni, fasta'id billahi, wi, a'udhu billahi mina shaytani rajim. Wa qala ta'ala, inna alladhina, annde ɓen, ittaqaw, hulɓe Allah, idha massahum, si memini ɓe, ta'ifatun, fedde goo, mina shaytan, tadhakkaru, ɓe annditi, tadhakkaru, ɓe anndite, ɓe waɗa azkar, ɓe janto innde Allah nde, fa idha hum, a tawa yo kamɓe, mubsiruna, hiɓe yi'a kisan, wonde ɓe ari e bone, ɓe iwa e mum. Wa qala ta'ala, walladhina idha fa'alu fahishatan, si ɓe huuwi bone, aw zalamu anfusahum, dhakkarullah, ɓe jantoto innde Allah nde, fastaghfaru, ɓe tuuba, ɓe ruttano e dunubin, bakkatuuji maɓɓe ɗin, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa lam yusirru, ɓe deppitotaako, ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wa qala ta'ala, Allah daali nokku goo, wa tuubu, koni tuube, ruttoɗon, ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anin nabi, ko ƴetta Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, qala, wi, man halafa, kala wonduɗo, fa qala, o wowli, fi halafihi, e nder wondoore makko nden o wondiri, o wi, billahi, mi wondiri Laata wal Uzza. He, aray on ɗo yalti Islam ngol, ɗum no yaltina Islam. Falyaqul, yo wi kisan, la ilaha illallah, fi yo artu ka Islam. Wa man qala, kala wi'anɗo kadi, li sahibihi, ɗimmo makko on, ta'al, aru, aqamirka. Ta'al, aru, aqamirka. Mi faamaali ko woni aqamirka on. O ɗo kadi, falyatasaddaq. E yo ittu sadaka, sabu konngol ko o wowli kon, sabu ngol konngol aqamirka ɗon, wonaa konngol labaangol. Haray on ɗon kadi yo ittu sadaka, sabu ko o wowli ɗum ɗon kon, yo wonan mo kaffaara. Muttafaqun alayhi, hadiis on ko fottanaaɗo. Wallahu a'la wa a'lam.